Nam, assalamu aleykum, musidɓe yiɓɓe. Min salmini on nokku kala ka hikkorɗon fewndo o saa'i ɗo. Onon e ɓeynguureeji mon, min lanndike so tawi hiɗon e jam. Hannde kadi en tintidi e nde alarbaare fii ko yowiti o émission men, Needi e Jikkuuji. Comme no anndirɗon non, émission o wona hesun e mooɗon. Haray ɗon anndi ka 20 heures o yoni e alarbaaji ɗen fop, haray hiɗen tintudude ɗo e ko yowiti o émission men Needi e Jikkuuji men. Haray no anndirɗon non, e émission on no yewti ɗo piiji buy ko yowiti e fii needi e fii jikku. Haray ko ɗum waɗi hannde kadi meɗen tori on siifugol Jama TV comme no woowirɗon non. Ensuite, appel ji ɗin kadi, ɗum non kadi ɗon permetta si ɓuri ɗo seeɗa, inchallahu. Ko ɗum waɗi hannde kadi ɗe wondi ɗo e invité ɓe men. E ɗo kadi weltantoɗen kadi technicien ɓe men ɓen, ka ɓe wontiri ɗon vraiment, haray ɓe weltana, hiɓe encouragea kadi e golle ɗen, fii no muraad ɗin newora e nder aduna on fop. Ko ɗum waɗi ɗen ɓanni ɗo hannde kadi musidɓe men ɓen, ɓe waawete naɓudude haa ka leer on nanngi wo, inchallahu, ɓe anndintina en innde maɓɓe, ko honno maakete ɗon. Alhaji, min salmini on ko adii kon. Wa aleykum salam, min salmitike. Haray tan ɗen hiwro kala wonɓe en e heɗaade, e weltani e buy ko Mouhamadou Aliou Diallo. Naam, haray min inni on ko bisimilla ko tooli, ko no anndirɗon non ka Jama TV ɗo. No anndirɗen non, Jama TV ko télévision meɗen, ko télévision mo anndanɗaa hoore ma, jama on fof no ƴetti nini intention mum on fii siifugol, annda ko honno muraad ɗi woni yaarde ga. Eɗen yeli yo Allah on nawru yeeso e programme ji ɗin fof, ɓay eɗen suti émission o wona gooto woni dogude ga, hiɗen tori Allah, yo Allah on ɓeydu polgal ngal taw ko adii kon. Allahumma amin. Ko saɗi ko tooli. Haray ko non woniri, hiɗen tori yo Allah nawru émission o yeeso, Allah nawru télé o yeeso. Allahumma amin. Allah okku polgal jooma télé on e cellal e duuɓi. Ya rabbal alamin. Haray ko non, hannde kadi en tintidi ɗo e o émission men, Needi e Jikkuuji men. Naam. En yewtay taw seeɗa ko yowiti e fii jikku. Jikku, naamu. Yehen ka jikku, attoren ɗon taw hannde. Mi anndaa si no woodi ko addanton en comme définition, ko honɗum wiyetee jikku taw e tagaaɗo? Naamu, on anndi jooni en iwray ka fuɗɗoode. Gasi. Yaaren seeɗa seeɗa. E law alaa. Sen wanno ko wiyetee jikkuuji kon. So yurnitike no jamaa o woniri non. Naam. No woni no ɓe wondiri non. Naam. On heɓay ton piiji buy ko ŋalɗini on, heɓay ton kadi piiji buy ko weltini on. Naam. So a wondi e aaden moƴƴo on, on huuwondiri, a yihii jikku makko moƴƴu ngun, Allah no seedi a weltanto on tigi. Ko wano non kadi woniri so a wondi e aaden bonɗo, o hollii ma jikku bonngu ngun, a hulay wondugol e bani Adama. No selli. Harale alaa, harale a waawataa wonde e ɓaawo bani Adama. Naam. Ɗum ɗon no yehi e nokkeeli buy. No selli. No yehi ka hoddugol, no yehi ka golludugol, no yehi ka kawtirgol. Anndi hoɗdugol nokku suudu wooturu e wongol kawtal e golludugol, ɗum ɗo fof ka bee no waɗi façon. So a hoɗidii e aaden moƴƴo, a sikkay aduna Allah, a sikkay hoɗuɓe ɓen fof ko nii wayi. So a hoɗidii kadi e aaden bonɗo, a sikkay buy kadi fof ko non wayi. Ko wano non kadi so a gollidii kadi e aaden bonɗo, a hulay nanndugol goɗɗo wiya ar gollide. Naam. Parce que nder ko gollidirton kon, ellaaji ko yiɗirataama kon, loraaji ko yiɗirataama kon, taa no ɓuri nafa kan. A suɓotaako golludugol e goɗɗo, a wonay an tun. Naam. Bon, ko wano non kadi woniri, yaa haa woɓɓe no yeeya galleeji muuɗum, egga yaha sera sabu kawtal bonngal. Naam. Sa hoɗidii e yimɓe ɓe moƴƴaa, si a reenaaki an tigi a wonay bonɗo. Bayru ɓernde maa nden, hankadi ko okkata woo ko piiji ɗi moƴƴaa. Ka goɗɗo wammaa ko boni woo, sa reenaaki seyɗaane duñete fii yaa yotto mo. Sa yottike mo tun, an kadi hanndu, an kadi a tawaama e marɓe jikku bonngu ɓen. Naam, no selli. Ɗum koko reenetee e muuɗum. Naam. Bon, ko wano non kadi ka golludugol, sa gollidii goɗɗo o bonike ma, o bonike e ma tun, sa wattanaali la bonoto e makko an kadi. An kadi haray hollii mo gisan jikku bonngu ngu. Ɗum kadi ko wattangol yeli e muuɗum. Vraiment. Sabu jikku bonngu, haray ɗe waawi fuɗɗaade ɗum non taw. Vraiment, ko noon wata wonirde vraiment. Ko ɗo weltantoɗen kadi wonɓe men ndaarirde gila Caaroy haa toon e Lagine, bien sûr, Angola kadi ɓe ndaarde. En heɓi ɗin information ji à travers application e façon no ɓe waawiri hendorde mo, Facebook Live. Ɗum noon fof no permiti jama on fii no ɓe waawa ndaarirde Jama TV. Ɗe weltani ɓe toon moƴƴa ko wona seeɗa. Ɗe weltani ɗo kadi wano Oustaz Boubacar, nokku kala ka ɓe wontiri fewndo o saa'i ɗo, hiɓe weltana, eɗen anndi ɓe arno ɗo kadi e saa'i. Vraiment hiɓe encouragea e golleeji ɗi ɓe jokki ɗin. Ko ɗo weltantoɗen kadi musiɓɓe men ɓe Saare Panje ɓen fop, nokku kala ka ɓe hikkori, ɗum ko e nder Yembere, ɗum ko e nder préfecture Mali on. Vraiment ɓen noon kadi hiɓe encouragé en e golle ɗe wonɗen e naɓude ɗo ɗen. Haray ko no wata wonirde, telema ka jikku ɗon. Naam. Mi yaaren seeɗa senngo ka laawi. Naam. E waɗayɓe taxi, rewa ko taxi moto, Naam. rewa ko taxi oto. Naam. Ɗum ɗon fof haray mo bee e maɓɓe no mari jikku mo anndanɗaa hoore ma no waawi jogitaade ka senngo ka laawi, ɓay haray mo bee no mari passager jo mo ƴetta. Mi anndaa si no woodi ko yewton ɗon seeɗa kay, parce que senngo ka laawi kadi. Naam. Accident ji no causé, no waɗa sabu jikku bonɗo. Naam. Hi? No woni. E woɓɓe kadi no heɓa moƴƴere sabu jikku moƴƴo. Naam. E senngo ka laawi. No woniri. No woniri. Senngo ka masinji ɗi ɓe jonnaaɗi maa ɗi ɓe soodani hoore maɓɓe ɗi. No woniri. Mi anndaa si no woodi ko yewton ɗon kadi seeɗa. No woniri. Ɗon kadi, e difficulté ji no heɓa hakkunde ɓen ɗon moƴƴa. Goɗɗum ɗum no wona tewaare, goɗɗum ɗum enen en nawray ka anngal tewaare. Naam. E jooni wano exemple ɗo. Naam. Hiɗa ƴetta ɗo goɗɗo, e wiyaama ko nokkel kaari mi yahata. Naam. Hara na ɗon juste. Si tawi woni an e joom muɗum, an e taxijo on, o annda exactement ko ɗo yahata, hiɗo yaha haa hewtoyon difficulté wona hakkunde moɗon. Woɓɓe ɓen no mari on problème. Naam. Woɓɓe ɓen no mari problème e ka njoddi. Naam. Woɓɓe ɓen yaha haa hewta, inna ko ɗo mi haata, mi feƴƴata ɗo, ko ɗo wiɗa lan. Ɗon, discussion njano no waɗa ɗon. Naam. Woɓɓe ɓen kadi, wano taxiiɓe goo kadi, en duumotaako e ɗum ɗon pandi pandi, ɓay haray na toɓɓere nden 100%. Kono no tawa e jikkuuji ɗin, haray ko jamaa on jogii masinji ɗin, Naam, ko, voilà, jikkuuji jamaaji ɗin, haray ɓe woni hollindirde e nder golle maɓɓe ɗen. Naam. Ko ɗum waɗi haa si ɗen memde nden toɓɓere ɗon seeɗa. Vraiment. Eey, eey. Noon. Kono haray ko bere ko annduɗen seeɗa kon, sifotoɗen. E min mi yiyay nokkeeli buy, ƴetta o taxijo ara hay nokku goo, haray mo anndi pellet a hewtal ka yahata ɗon, o wiya mi feƴƴata ɗo. On ɗon ko ngal jikku moƴƴo. Halda, mi ara ɗo mi déplace taxi. Mi innama exemple ɗo, e ko Asalem woni yawde. Hara hilan anndi ko Petersen woni yawde. Min na yawtu ɗo, yawtu ɗo, yawtu ɗo. Min tigi mi holli mo jikku bongu. Ɗum ɗon no adda caɗeele hakkunde gollidayɓe ɓen ka hawre laawi kamɓe ɗon on. Naam. No wona. No selli. E piiji buy kadi no nder ton ɗi en sitaali ɗo taw. On tuma hatta feƴƴen ɗon kadi. Addano en toɓɓere wonde ko kadi. Naam. E kono wata wonirde, toujours, en annditine jama on, numéro on no wooda, fii noddugol tawde e émission on, comme no woowiri non. 78 116 82 38. Naam. En fillitoto, 78 116 82 38. Naam. Ko ɗum woni numéro, kala faalaaɗo participude e émission on. Naam. Inchallahu, haray fof no weltana. E toujours, e yahay ka toɓɓere ɗon ka senngo jikku. Naam. E en anndi e wiyay Naam. jikku no iwra cenɗe ɗen fof, comme no maakirɗon non. No woniri. No woodi waɗayɓe jikku moƴƴo, no woodi wonduɓe e jikku moƴƴo. No woniri. No woodi wonduɓe e jikku bonɗo. Jikku bongu no woodi. Merci. No woodi e jamaa on. Jooni non e senngo jikku moƴƴo ngon. Naam. Ɓay huunde fof en attoray ko moƴƴi kon tawa. Hay sa waɗay waaju, attor ko waajorgol ko moƴƴi kon. No woniri. E senngo ka jikku moƴƴo. Naam. Mi anndaa si no woodi Naam. ko ɓeydi toon senngo ɗon seeɗa. Ka jikku moƴƴu. Ka senngo jikku moƴƴu. Ka jikku moƴƴu. Naam. E nde e yewtino e toɓɓere seeɗaare. Naam. E rewtay. Naam. Ko adii kon, Si yimɓe wondi, mo bee yo ƴettan Allah ahadi, attata ko tooña oya. Tooñataa mo. Ah, c'est vrai. Se wondi, woni mi tooñataa ma, a tooñataa lan, en haɓataa. Ah, c'est vrai, c'est vrai. En ɓooyay wondude ɗen, en haɓataa. Ɗum no tawa e jikku moƴƴu. Kono si woni mi woni mone ko wonɗaa ɗon kon, a woni mone ko mi woni ɗon kon, wondigal men ngal moƴƴataa. En heɓataa wonunde moƴƴere. Si en reenaaki ɗum ɗon kadi haɗay en aduna moƴƴo, haɗa en kadi laakara moƴƴo. Ko reenagol e muɗum. Ɗon ko go'o. Woni ka huuwondirɓe fii Allah hooti Nelaaɗo, woni ka ɓeynguure, woni ka hoddigal. Ko duwaaɗo reeneede e muɗum. Inchallah. Nden toɓɓere ko fii ka jikku, fii ka jikku. Fii ka jikku moƴƴu. Ko duwaa ɗum reeneede. Naam. Jooni noon, e nder ɗum ɗon, Naamu. Hawra comme no maakirɗon noon naane, surtout ka senngo laawiɗaa. Naamu. Parce que ɗum fof hiɗe waawi meemude seeɗa. Naamu. Fii no jamaa on ɓurta faamirde. Naamu. Ko honɗum waɗi? Naamu. Hiɗe yiide piiji heewɗi no feƴƴa wano e leyɗe janane ɗen. Naamu. Immoɗaa ka pays ma, Naamu. yaha tawa sariyaaji no hetta e oya pays ka yahuɗaa ɗon. No woniri. E nder ɗum ɗon, ɓay haray ɗen anndi wonaa fow mari capacité ma wonaa fow mari haqqille. Naamu. Innugol e est-ce que ko hon no mi ardi e o pays ɗo ni? Naamu. Ko honɗum e sariya ɓe ƴetti ga fii wata o tigi fawño, fii wata o tigi bonnu? Naamu. Woɓɓe heɓataa ɗum, kañum si, woɓɓe heɓataa ɗen haqqille. Kañum si arii, Naamu. Ko addi ɗum kon, ko ɗum ɗon kippata. Au lieu nde no janngata o pays on no waalori non. No woniri. Janngugol yimɓe. Merci. No waawi sofer. A soferjo, ɗo ko ça c'est interdit, ɗo wonaa ça c'est interdit. Iwtude ɓaawo jamaa on. Sa ari a tawi ngol laawol ɗo, yimɓe no rewde, no feƴƴude, iwtude ɓaawo maɓɓe. Si woni ko arooɓe wonɗaa fottude, alaa yiɗde yahoowo, yilto. Jokka yahooɓe. Sariya yooɓataake. Voilà. Sariya yooɓataake. Si a ari e leydi, devoir ma on ko addi kon, ato taw annda ko honɗum ɓe toŋi nder ton. Ko honɗum woni ɓe toŋa. Ko honɗum yimɓe leydi ɓen añi. Ko honɗum yimɓe leydi ɓen ɓuri yiɗde. Etoɗaa haa annda ɗin ɗon, fii yaa heɓu no wonira ka leydi. Normal. Heɓa no hoccira arsike ma ɗon, no heɓira ɓuttu e ndi leydi ndi wonɗaa ɗon. Fii yaa heɓu newende no hootira ka ma. Vraiment. Selli. Ɗum kadi ko wattante ɗum e yilli. Kala yaltuɗo, surtout enen yaltuɓe ɓen, kala yaltuɗo iwi ka leydi muɗum, yehi leydi janani, woni ko Afrique ɗo wonɗaa, woni ko Asie wonɗaa, woni ko Europe, woni ko Amérique, kala wo ka wawɗaa yaade, eto annda jikkuuji leydi ndin, sariyaaji leydi ndin, ko honɗum jamaa leydi on, jamaa ndin leydi ɓuri yiɗude. Ko honɗum jamaa ndin leydi añi. Naam. Etoɗaa senndindira ɗum. No selli. Si tawi woni a yettike a senndindiri ɗum ɗon, a waaway wuurude e hoore ɓuttu. Naam. Hocca arsike ma, hara a sonjaaki. Vraiment. Si wonaa ɗum, a hawray e caɗeele lorrayɗe ma, sonja ma, sonja famille ma on. Ɓayru ka goɗɗo sonji wo, si famille makko on anndi himo sonjaade, ɓe sonja ɓe ka ɓe won ton kamɓe kadi. Fii every ko sigi addi ɗon fof piiji. Ko ɗum si wi'a, si woni goɗɗo attike ari e nokkuure, Alla yo taw hara ko kelɗi ko moƴƴi o jokki ton. Fii wallugol iwtiraaɓe ɓaawo ɓen. Ɓay si mi woni ɗo e nokkuure, musiɓɓe am ɓen ari tawi lan ɗon. Kala miñiraawo musiɗɗo am arɗo tawi lan ɗon, ko o jokki, ko mi jokki kon, ko ɗum mi hollata mo yo jokku. Ko o jokki kon, naam, ko ɗum mi hollata mo yo jokku. No selli. Ko ɗum waɗi. Wano yahugol ngol kadi, Naam. Haray no yahayɓe no duwa janngude nden toɓɓere ɗon. Naam. Vraiment ko ɗum no empêche heewɓe e programme ji ɗi ɓe yahanta ɗin ka, naam, ca'e njane. Naam. Parce que si a yehi haray saare be no mari sariya. No woniri. Est-ce qu'on faami? No woniri. E nder ɗum ɗon, No woniri. An sa ari a jokki ɗaɓɓere nde aranɗa nden. No woniri. Hiɗa yaha haa heɓa ko faalɗa kon. No woniri. Piihun gootun ara pergita. Bonnanama ɗum. Bonnanama programme o. Ɗum. No woniri. Ɗum fof ko anngal heɓugol, c'est-à-dire faamu, haqqille, fii wata anndu ɓay hiɗa anndi ka iwɗa ɗon taw déjà, Naam. Ton no mari sariya. Naam. Eɗa anndi si goɗɗo arii ka mon, yan wano ƴetten tradition on, No woniri. Fina tawa on, No woniri. Immoɗa yaha ka fulawa, a annda ton no wayi, a annda e fus, mais a heɓay yeetiɗo ma, "A, ɗo dey, Hay si peera no waɗde, par exemple, ko ni e ni yiirata. Sa yii noon ɗum ɗon, wata yiitu ella, parce que ko naamu maɓɓe on non. Ko noon ɓe anndiri. Voilà, ko noon ɓe anndiri. Accuduɓe e muɗum. Accuduɓe e mum. No woni, no woniri. Bon, sa anndi, si a haalanaaka ɗum noon, a yii hiɓe waɗa piiji gon toon, ko ɓe ɓuri hittinde fii mum kon. An ara jokka e koyfutugol ɗum ɗon. Est-ce que a heɓay ɗon teddungal? Ko ɓen tawi oɗo ndine, c'est-à-dire jikku mo jogi on, ko jikku kan ɗo, ɗo wondotaako. No woniri, no woniri, no woniri. Ɗum ɗon fof no adda caɗeele e programme ji jama ɗuuɗuɓe. Ko ɗum le woni en suheta. Parce que hiɗen yeli en fof mo be yo heɓu fondo moƴƴo. Mi ɓuri tanƴinaade sa yi ko woni en addude ɗo kon, ko ɓeytangol jama on e yiɗa farjude hay e gooto. No woniri, no woniri. Ko ɓeytangol jama on yeru kun annduɗen e affaire jikku. No woodi ɓurɓe en anndude fii mum. No woniri. Hiɗen tori Allah yo Allah hawrindin en ɓen ɗon. Waawen ɓe ɓannude ɗo, kamɓe kadi ɓe waawa ɓe ɓeytana en, ɓe ɓeytana en. Merci. Allahumma amin. Ko ɗum toriɗen. Allahumma amin. Toujours, hannde fayda, en basoray fayentin senngo jikkuuji ɗin ka laawi seeɗa. Naam. Honɗum waɗi e memay ɗon seeɗa? Naam. En fof hiɗen, no wi maakirɗon non, hiɗen ƴettude oto, ma wiyen oto no ƴettude, anndi ko pular ha wayno. Ma oto no ƴettude en. Naam, naam. Kono e yi'e woɓɓe no ara wano e rond-point en. Naam. Ko ɓe haanaano déviude, ɓe dévia ɗon, ɓe créa accident. Naam. Naam. C'est que naatugol e sens mo anndanɗaa hoore ma, wonaa sens makko. No woniri. Ma inna jooni ɓay kun ɗo ko raccourci um, accu mi jokka kun ɗo, fii yo mi yaw mi feƴƴitoyo ɓeya. Naam. Ɗum fof ko jikku moƴƴo mi ɓuri tanƴinaade. Mi anndaa si no woodi ko yeeto ɗo wano ɓe waɗayɓe ɗin piiji ɗon. Naamu, ɗum ɗon no tawa e anngal faamugol code de route on, wonaa fii ɗum wonɗe yewtude. Kono ɓay haray ɗum ɗon no woodi aƴƴanɓe ɗum ɓuri en. Kono en jumitay tun seeɗa bere ko annduɗen kon. Ɗum ɗon haray no tawa e anngal faamu taw ko adii kon. Si wonaa ɗum, e siɗa e machine, aranun ɗum dandu hoore ma taw. Dandaa ɓe rondiɗaa ɓen. Dandugol hoore ma ngol, waɗu doy. Heɓa hakkil no yaara. Kono a anndi no woodi woɓɓe. Heɓa hakkil no yaara. Sa hewti ka tournete, annda wonaa an tun woni arde. Vraiment. No waawi woɓɓe no arde hara ɓe hawji ɓuru ma. Evitana hoore ma, evitana ɓen ɗon. So no wo ko enen ko wi'eten, siɗa doginde machine, doginan hoore ma, doginana kadi wonɗo arde on. No selli. Waɗu doy, accita hakkille wonɗo arde on. A hewtoya ka ɗon hoore doy. Hoore jam. Ɗum kadi ko wattangol yilde. No anndi ko noon le woni. No anndi no woodi woɓɓe kadi. Naam. Hiɓe anndi code de route on. Naam. Hiɓe janngini fof. Naam. Kono fondo ngo ɓe jogii ngon, Naam. tawata ngon fondo ngon no ɓuri ɓe. Naam. Parce que ko ndu woni ɗum. Naam. Aɗa anndi code de route on. Naam. Aɗa anndi ko honto wawata taƴitirde fii wata fawño sariya, fii wata heɓu problème. Naam. E ɓe supportuɗaa ɓen. Naam. Kono e nder ɗum ɗon, Naam. ɓe créa ɗon embouteillage, o innay mo essayer de tentude jooni, ɓe ƴettata woɓɓe déjà ɓe hewti ka ɓoggol. Naam. Tolnen ɓe, annden ko homɓe en tolnay ɓe. Naam, kadi ko tolnay. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum assalam. Men hiwri ko, men salmini on, men lanndike so tawi ɗon e jam. Jam, mala ɗon fof? Ay, yettude Allah. Ko homɓe? Ah, no golleji ɗin? Yettude Allah moodi, ko homɓe? Ah, ko Boubacar Diallo, Bentali. Naam, Boubacar Diallo Bentali. Naam, bisimilla. Ah, minen siifa ɗo émission mon o. Naam, inchallah, awa. Ah, vraiment, yettu, nakkuji ɗin no laɓa moƴƴa, moƴƴa, no émission kan no ndaareede moƴƴa, miɗo weltira moƴƴa, min hino ɗon ko adi kon directeur télévision o. Naam, awa, ɓe hiwritike kamɓe kay, ɓe hiwrike on ɗon, ka wonɗon ɗon. Min hiwri kadi wono monsieur Aliou Camara ɗon de. E awa, kamɓe kay ɓe hiwritike on ɗon. E monsieur Mamadou Ali kadi invité ɗum. Ah, naam. Naam, on hiwritaama, o weltanaama moƴƴa noon. Vraiment, jama fof no welti moƴƴa, moƴƴa no émission no yaade no haaniri noon vraiment. Miɗo weltani kala wonɓe ndaarude. Inchallah, mi hiwrike jama meɗen woni ɗo no leydi Gambie e leydi Lagine e Sénégal ɗo e woni ɗe partout dal. Naam, surtout télé ma Gaya to. Wano Gaya Mali e Yembiren centre haa hewta Pellal Miside fof no hiwra. Naam, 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 o weltanaama. Eɓe Saare Tanje, eɓe Coko, eɓe leydi Sira fof. Ah, ɓe hiwrtike kamɓe kay, ɓe nani so Allah jaɓi. Inchallah, inchallah, weltanaama moƴƴa. Awa, mi anndaa si no woodi ko ɓeyton ɗo seeɗa, ka ko weltanagol men tun. Naam, ka émission ɗon ɗen, naam, ko noon le woni. No woodi min ko won ɗum ko jogitani ɗen, jogiti men seeɗa. Naam, naam, awa, ella ala. Inchallah, hara mi ara si ɓooyi seeɗa, hara yaaji seeɗa. Ah, ko gootum. Inchallah, weltanaama moƴƴa. Awa, onon kadi men wano mum. Ok, aleykum salam. Naam, en continue ɗon. Comme no maakirɗen non, woɓɓe no janngi code de route on, hiɓe salii huutorde. No woniri. Ɗum ko jogagol jikku goo non. Parce que ko ɗum waɗi sa jannaama ko jannaɗaa kon, hiɗa duwa huutorirde no haaniri non, no ɓe jannirma non. No woniri. Est-ce que on faami? No woniri. Kono e yiyay woɓɓe, wanaa ɗum woni waɗude. Parce que en veeki piiji buy e muɗum. No woniri. Tawa sa dartini, tawa ko jogiiɓe wano, par exemple, permis ji, permis de conduire. Tawa ɓe waalaa rewde no haaniri non. No woniri, no woniri. Ok, jooni, toujours, sengo ka jikku ɗon. Naam. Ɓay ko nga ko intee kon, sengo wooto tun ñaawataake. No woniri. Sengo wooto tun e waawataa yewde ɗum sengo jikku. No woniri. E yiyay kadi musiɓɓe men suddiiɓe ɓen. Naam. Piiji heewɗi hiɓe dogina hakkundeeji maɓɓe taw déjà tawata hara haanaa hakkundeeji maɓɓe. No woniri. Parce que ko ɗum waɗi, e yiyay ɗuuɗuɓe, maa woɓɓe no ton, wate wii ɗuuɗuɓe, maa woɓɓe no ton, tawa ko yiɗani hoore mum kon, yiɗanaa ɗum ɗimmoojo mum. Naam. Haray toujours kañum si ko sago mum ko yo ɓuru. No woniri. E pourtant le, ɓural ka ka Alla iwrata. Mi anndaa si no woodi ko ɓeydi toon sengo ɗon kadi, seeɗa si yeru kun falti ɗon kun sengo ka suddiiɓe ɗon. Sengo ka suddiiɓe ɗon, ka jikkuuji ɗon. Ka ɓuri ɓe tampinde, no tawa e piiji ndan. Naam. Woowo, no tampini ɓe. Naam. Wattede peeje bonɗe, no tampini ɓe. Min si ko min nun, no tampini ɓe. Ɗum ɓuri ɓe tampinde. Parce que, naam, note o non. En ƴettay ɓee ɗoo kadi, ɓe hewtii ka ɓoggol, salminen ɓe. Naam, assalamu aleykum. Aleykum salam. On njaaraama. On njaaraama, hiɗon e jam? Jam tun, na alaa toon? Jam tun, yettude Allah. Ko homɓe, ko homɓe, ko honto? Wele, ko min Fatimata Binta Diallo won noddude on. Naam, Hajja Fatumata Binta Diallo. Wonaa Ba ka? E émission mon on no laaɓi, no labaa, miɗo weltanii on. Naam, awa onon kadi o weltanaama. E oɗo émission. Naam. E no moƴƴi ko fii fow ni. Naam. Haray hiɗo weltana. Awa. Oɗo télé vraiment, mi anndaa ko honto o jooɗi, kono noon tigi tigi on, min on ko oɗo tun mi jentoto. Naam, ko oɗo tun jentoto. Jooɗorani on sengo Wokam ɗo, o woɗɗaa on buy no gasa. Ah, ko Wakaam o jooɗi ne? Naam. Honto woni ɗo? Awa. Honto woni ɗo nini? Allo, ko honto woni ɗo nini? Ko honto noddirɗon men? Min ko Padoua mi woni ƴawgol pono stade 92 on. Naam, naam, naam. Haray ɗo weltana moƴƴa moƴƴa. Ah, ko onon ɓura weltaneede, onon wonɓe. Haray ɗum ɗo ko exemple ji ni, ko waaju moƴƴo ni. Inchallah. Soforoɓe ɓen no duwa wattande hiila. Naam. E yimɓe ɓen kadi annda ko waɗata kon. Haray ɗo weltana. Awa, awa, haray on kadi weltanaama. Ah, on jaaraama. Jaaraama moƴƴa. Naam, continue. Donc, naamu, haray e weltanike ɓe nodduɓe ɗo jooni. Vraiment, moƴƴa. Ko fota wona seeɗa. E ɓe holli en hiɓe heɗaade, e haray heɗiiɓe yere ɓe waawaali feere noddugol ɓen kadi ɓe weltanaa. Naam. Haray fof ko watta yiili. No selli. E ko wiyetee machine no waawa bani Adama. E ko ñawndetee ɗum. Aaden so sellaa ɗo jooni, ko labtaani o yahata, o wata, nanngata laawol, o yaha e haajuuji makko. No selli. Ko wano noon woniri, si machine ma nawni, ƴettu mo watta haa moƴƴa, si ƴetta yimɓe yowa ɗon nanngana laawol. No selli. Ɗum kadi no tawa e ko ɓe duwa wattande yiide. Naam. No, e wano, ka wano sengo suddiiɓe ɗa. Sengo suddiiɓe en ɗa. Donc, jooni en jokkitiro nden toɓɓere ɗon. Naam. Ko ɓuri ɓe tampinde, ɓuri tampinde. A yiyay si ɓe yihii ɗo goɗɗo mo ɓe tanƴini, oɗo ɓe waawi mo manipulude. Naam. So ta hawri ko aaden bonɗo, Naam. Mo waawi mo senndude mo o wondi, mo waawi mo bonnande ko moƴƴanaynoo mo. O ɗayna mo, o bonna carrière makko, o bonna aduna makko few. No selli. Woɓɓe maɓɓe no mari ngin jikku. Naa fow noon. Moƴƴuɓe no toon kadi. Ah, oui. Ko noon. Moƴƴuɓe no toon kadi. Allah warata hoore ma, hara ko mokobaaɓe. Allah warata lontinaaɓe. Hara ko moƴƴinayɓe, hinaa bonnayɓe. No selli. Kono ɗo jooni ko en aray taw ko jikku bonnayɓe ɓen. Mais on, après, yiltoɗen ɗa kadi. Naam. Bon, ɗum no tawa e ko tampini ɓe. Wano sonnaaɓe ɓen, wano surtout ka on tigi woni paykun ɗon, o gore gore, ko ɓuri kon, ko ɓuri kon, ko ɓen ɓurata ɓe sonjude. A yiyay goɗɗo ɗo, jiwo no jomba ɗo. Si hawri ko waɗi ko goonga ko wiɗon naane kon, Naam. O heɓi ko goreejo makko heɓaali. On goreejo makko ɗon, si tawi woni ko jikku bonngu o jogiti, o rewa e laawi ɗin fof fii ittugol oɗa ka won ɗon. Vraiment. O rewa e laawi ɗin fof fii wattindirgol mo o wondi on, fii ittugol mo ka won, fii añangol mo ko o yi'i himo heɓude ɗon. O torotaako Alla yo Alla okku mo sago ɗum ɗo. Siga ɗum ɗo. O toro ko haani waɗde kon, ko ɗum o accata. O toro Alla yo Alla okkor mo siga ko gore makko heɓi kon. Kono o torotaako ɗum. Ko wonta mone ko on ɗum heɓi kon. Ko fii yo on ɗon faɗo ɗum ɗon. No tawa e jikku bonngu. Bon, wano kala kadi mo yiɗaa e heɓude fitina ka woni ɗon, o reenoto teppere makko nden. Yaha ka o, yaha ka o, yaha ka o, yaha ka o. Ɗum kadi o nokkay nokkeeli buy. Ɓe jii'a mo hakkille ɗen. So o artii ka suudu, o ronka anndude ko honɗum o gerata. Naada mo e caɗeele. Kala ko o waɗaali, o sikka ko ɗum o waɗaynoo. Ɗum kadi ɓe duwaa reenaade e muɗum. Si huuwondiraaɓe ɗuuɗii tun, ayɓe lombo, ayɓe wonay nder ton. Si fewjooɓe ɗuuɗii tun, o ronkay annde ko honɗum o waɗata. Haray sonnaaɓe no duwaa reenaade e ɗum ɗon kadi. No woodi noon ton kadi sonnaaɓe mokobaaɓe. Ɓe anndanɗaa hoore ma, hiɓe anndi ko nafata ɓe kon, hiɓe anndi ko lorata ɓe kon. Goɗɗo naadataa ɓe ko lorata ɓe kon. Ko nafata ɓe kon ɓe watta. Ɓen ɗon ko moƴƴuɓe, ko moƴƴinooɓe. Mo ɓe waajii wo, nannguɗo ɓe njaatigi wo, o wonay ka makko e hoore ɓuttu. O heɓataa caɗeele o heɓataa caɗeele e wonunde makko nden. Ɓen kadi no ton. No heewi tew. Gabe, Gabe ko wattan. Haray ko torotoɗen sonnaaɓe ɓen. Kala wiiɗo ɓe, min si ko min, mi waɗayno ɗum ɗo hawri moƴƴa, selu on ɗon njaatigiye. Kala wiiɗo ma, yaw bonoɗaa e kaari, bono, exemple, bono e moodi ma, ta jaɓan ɗum ɗo moodi ma, min si ko min ɗum ko ni e ni, so waɗaali huunde kaari ko ni e ni, reeno on ɗon dey. Normalement. Ta jaggu on ɗon njaatigi. On ɗon na moƴƴinoowo. On ɗon na moƴƴinoowo. Kala wiiɗo ma muñño, waɗu ko moƴƴi kon. E exemple jooni, si tawi woni o wondi ɗo e goɗɗo himo moƴƴaade e mooɗon, on hulay tan heɓu haqqe makko. Ah, no selli. O reenoto. Haray toujours ɗa naayi fii wata problème iwru e ma. Sa nani ɓe wi'i, e oɗo kaari suusata moodi muɗum. Allah hokku en sonnaaɓe en suusata. Sa yi gorko huli debbo tun, andu ko debbo moƴƴi. Si debbo moƴƴi tun, gorko on suusata mo. Si tawi noon gorko on, debbo on boni, haray caɗeele ari. Haray caɗeele ari. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray ɗum ɗon tawa e jikkuuji sonnaaɓe. Parce que ko ɗum waɗi a yiyay senngo ka ɗon tigi, ɗon ɗum fayda en ƴettay en général, wona ka duhiiɓe, wona ka suddiiɓe. Parce que sa ndaari wano génération amen hannde, ko ɓuro ɓuro wona ko concurrence. Mi haɓɓitoto ko goreejo am on ɓorni kon, inchallahu, si mi heɓaali fotara mum, min ko ɓuri mum. Et pourtant, woɓɓe ɓen, surtout sen ka suddiiɓe kadi, ɓe tefata ko honno on ɗon o heɓiri ko ɓorni ɗon kon. De deux, no waawi wonde no heɓiri ɗum ɗon non, kono kaaniri. Ko façon ngo o rewri, haa o heɓi ko o heɓi ɗon kon. Tawa an sa liti haa a ronki, haa si ko honno tigi de, hara ko hongal tigi farlirɗa, a heɓata ɗum non fayda. A inni non a jokkay on ɗon fii ya heɓu ɗum ɗon, o jonnete solution mo o jonni hoore makko on. So holli ma non laawol ngol o holli hoore makko ngol, tawi ko ngol laawol ngol o rewi e mum ɗon, tawi ko boni o rewri e mum haa o heɓi ko o heɓi ɗon kon, an kadi a yaade untoɗaa ɗon. Haray hana. Han kadi haray woni lamol. Haray hana ngon ɗon senngo. Haray sukaaɓe ɓen, worɓe ɓen, no duwa wattande yili. E waɗa, anndi sa wondi e goɗɗo, si tawi ko marɗo hakkil, marɗo faamu, ko marɗa kon, kala wo ko heɓuɗa a añanaali mo, kala wo ko heɓaali, haray mo anndi ko a heɓaali woni, na ɗon añanta mo. Ɗon ko go'o. Kono si woni Allah dandu, ara heɓuɗo sonnaajo, hara kala ko waɗɗa, o yahay ka suudu goreejo makko to, o inna ko ɗum ɓuri moƴƴude, sinno kaari en ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, an a waɗaali huunde kaari, ɗum ɗon fof labaaka. Kadi gorko no haani reenagol e ɗayne, wi'ugol mi waɗante ko waɗata. Ɗum ko reenagol, ɗum ko wiyetee fenaande kon. Ko reenagol. Haa ɗon non. Fenaande nden no woodi dagiinde. Kono hara wonaa e penaale goono toon. Haray ko yaafagol non. Haray yo enen haray duheɓe yo yaafo. Nani? Bon, e no woodi goɗɗo wata o forsu o waɗa ko o waawataa. Vraiment. Bon, so a yii ɗum ɗon fof, si tawi tun caɗeele waɗi, anndu haray ko needi ndin manki. Sana ɗum, sa wii goɗɗo tigi, vraiment ɗum ɗo mi heɓaali, mo haala mo wonduɗaa on no anndi a heɓaali. O ne'anto ma e hoore kon ko a heɓaali ɗon. Himo anndi sa heɓii tun, a añantaa mo. Si tawi tun ko ne'iiɗo, ko ne'aaɗo ka mawɓe muɗum, ari ka ma, o ne'anto ma e dow kon ko a heɓaali ɗon, hara caɗɗele waɗaali. Si tawi non woni wonaa ne'aaɗo ka mawɓe muɗum, a ƴetti ɗum non addi ka ma, kala wo ko waɗɗaa, si woni a heɓii ma a heɓaali fof, haray caɗeele ɗe waɗay. Haray ɗum non kadi ko wattante ɗum e ley muɗum. Vraiment. Eyyi, kono wawata ronirde. Toujours en annditine numéro on ko 78 116 82 38. Fii kala faalaaɓe tawdeede e émission on, wona ko ɓe wooda ko ɓe ɓeyditi ma, bon, parce que émission si waɗaama, haray ko ɗum wiyetee ko fii fow, wonaa fii jooɗiiɓe ɓen ɗo tun no yewta. Haray kamɓe wonɓe noddude ɓen kadi hiɓe tawa e ko okkata émission on kon doole. Kamɓe wonɓe noddude ɓen, si ɓe noddii, wooday jentiiɓe ɓe. Kamɓe kadi, wooday jentiiɓe ɓe, e telen ma e ko ɓe woni ɓeydutude kon. Haray ɗum fow, ko ɗum numéro on waɗiranaa, ko mo bee yo noddu, ɓeydita, kañum kadi yeru kum faami kum, e ko yowiti e émission on kon. Toujours, yewtay e ko yowiti e affaire needi. Yaaren ɗon kadi seeɗa. Mi anndaa taw ɓay e neeɓi yewtude fii needi, kono en addaali toɓɓere ko honɗum wi'i needi, needi. Parce que huunde fof sa yewtay, a fuɗɗoray taw ka nde fuɗɗii ɗon. Définition, ko honɗum wiyetee needi? Naam. Wano needi, ko tawruɗen mawɓe meɗen ɓen kon, ko kañum e diina hawti laawol, kañum hikkondiri. Needi ndin e diina kan ko huunde wootere. Hay fuu si yaata e ɓaawo ɗum. Huunde yaata e ɓaawo ɗum. Kono jama on faltora. Moƴƴi. Kono jama on faltora. Exemple, jooni so yii ka meɗen, paykun si yehi haa kun heɓi duuɓi 6, 7, ɓe toɗɗanay mo, ɓe janna mo, ɓe holla mo no juulirtee, ɓe holla mo no salligortee, ɓe holla mo no banii Aadama wondirtee, ko honno hiwrortee. Sa tawii mawniraawo ma, ko honno hiwrortaa mo? Sa tawii kaaw ma, ko honno hiwrortaa mo? Sa tawii miññiraawo ma, ko honno hiwrortaa mo? Ɓe ekkitee ɗum no fof ka ɓe woni paykun ɗon. Ɗum wiyetee needi. Mawɓe ɓen ɓaawo ɗo, paykoy koy, hari si paykun tawii koto muɗum, o joo'oto, o salmina mo. O sutta daraade, o salmina mo. Koto makko dey, wonaa bappa makko, maa kaaw makko, maa baabe makko. Itti e sikke e kaaw makko, maa bappa makko, maa baabiraawo makko. O sutta daraade, o hiwroo ɓen ɗon. Kadi no woodi façonji no o hiwrorta ɓe. No woodi façonji no o hiwrorta ɓe. So arii o tawii koto makko, o ƴoɓoto, o salmina mo, o inna koto, a jaaraama, tanaa. So tawii baaben makko, maa goreejo ben makko, o joo'oto, o inna baaba en on ɓanke, baaba en on belke jam, ɗum ko teddungal non. Vraiment. Ɗum ko needi ndi watta ɗum ɗon. No selli. Bon, so arii o tawii goreejo ben makko, ko non o hiwrorta mo. So tawii goreejo koto makko, ko non o hiwrorta mo. So tawii goreejo kaaw makko, ko non o hiwrorta mo. Ko non o ne'ira. Needi ndin addi ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi haray hiɗen torondiri mo bee yo wakkilo bi taaqatin ne'a paykoy muɗum koy, sendindirana ɓe soobee e samakala. Si a yi'ii ɓaawo ɗo, paykun si tawii heccuɗo ngon ko jiwo, ko innata ko jaaja, o innata kaari. Hay so o innay kaari, o wattay ɗon jaajan kaari. Si tawii ko gorko, ko wiyata ko koto, maa o wiya koto an kaari, o wiyata kaari tun. Goreejo on ɗon kadi fii ɓe hawta hay huunde, ko koto o innata non. Goree bappa makko, o arayno ɗum bappa, o teddina ɓe. Naam. Yaafoto, ƴetten ɓee ɗoo kadi, ɓe hewti ka ɓoggol, salminen ɓe. Assalamu aleykum. Ay, ay, ay. E ngantinay tun jama on, si tawi ɓe faala noddugol, haray ɓe waawi woɗɗitaade télé on, parce que waawata yaadude ma ɓe dirta ka soƴata wo, ka soƴata. Naam. Haray ɓe weltanii ɓe, haray ɓe waawi noddutude wonɓe wo. Haray ɓe hetta, haray ɓe hetta. Continue. Bon, naam. Si tawi wii o hawri e goree neene makko, o teddinay ɓe. Manni ɓee ɗoo goreeɓe yumma makko. So o hawri e goree jaaja makko, o teddinay mo ka, o teddini jaaja makko ɗon, ko non ene hiraa. Himo holla goree e makko ɓen, ko ɓe woni goree e makko, ko ɓen non o yawondirta. Heccuɓe mo ɓen, ɓen ko yo teddin ɓe. O hooñataa ɓe, o yawataako ɓe. Ko wano non needi ndi woodirnoo ɓaawo ɗoo. Jooni non, si tawii tun wonii ɗun ɗon accaama, ellaaji buy waɗay. Hari ɓaawo ɗoo, si paykun, a nelii paykun maa ndiyan, so addii ko o ƴoɓoto so jonne. Ɓaawo ɗoo, sonnaajo maa, so addanii ma ndiyan, o jooɗoto ka leydi o jonne. Ɓaawo ɗoo, sa addanii mawɗo maa ndiyan, a suttaa daraade jonnaa. A jooɗoto ka leydi jonnaa ɓe. Needi ndin. Needi ndin addi ɗun ɗon. Naam. Bon. Paykun, ko no ne'iraa woo o janɗirta. No janɗiri woo, so yehii ka o yaari woo, ko ndin needi o yooɓoto. Ko ɗun waɗi, si ɓaawo ɗoo hara needi ndin no woodi moƴƴa. Haray en toroni jamaa on kadi welsindaaki goy, no newde, kono haray en torike yo needi ndin yo ɓeydite, yo jembe. Paykoy koy, koy sernindirane soobee e sama kala. Yo ɓe sernindirane ko hombo ɓe duwaa teddinde. Ko hombo ɓe duwaa yawaade. Yo ɓe holle goree ben maɓɓe ko baaben maɓɓe. Yo ɓe holle goree koto maɓɓe ko koto maɓɓe. Yo ɓe holle goree neene maɓɓe ko neene maɓɓe. Yo ɓe holle goree jaaja maɓɓe ko jaaja maɓɓe, hara ɓe yawaaki ɓen ɗon. Hara fof wonaali goree. Ko ndin needi anndira ɗen. Hiɗen duwaa jokkitaade ndin needi ɗon. Naam. Kono ko banngal needi, haray on wattay taw juuɗe muɗum seeɗa non. Naam, ko non woniri, o weltanaama. Ko no anndirɗon non, toujours ka senngo needi ɗon. Naam. On anndi, si ɗe yewde needi e jikkuuji men, Naam. en duwaa faaminde jamaa on, e yewta ɗun ɗoo e ɓaawo naamuuji. Naam. Naamuuji men ɗin. Naam. No, ɗun ɗoo no yowitii e naamuuji men, parce que Naam. so dartini tradition men on, Naam. piiji heewɗi no ton ko mawɓe men ɓe waɗaynoo, Naam. tawata hara needi ndin ko ɗon jokkata. Naam. Si en ndaari wano, par exemple, ko ɓe naynoo tindi e taali. Naam. E piiji heewɗi no ton, ɗi anndanɗaa hoore maa ɓe moƴƴinayno hollugol ɗun ɗoo ko needi. Naam. Hein? Piiji heewɗi e yiyayno ɓe moƴƴini ɗun haa jooni no wooda, parce que sa dartindi wano ga mi consultaali, mi anndaa ga exactement ko honto woni, kono sa yehi wano ka men, Naam. ka région Labe, Naam. sa yehi ɗon wano ka musée du Fouta, Naam. a yehi, sa naati tun taw déjà, ɗumaaji wonɗi nder ton ɗin. Naam. An tigi sa yiɗi a annday ko honɗun o partie ɗoo ko, o dessin ɗoo ko honɗun signifie e needi ndi. Naam. O partie ɗoo kadi ko honɗun signifie e needi ndi. Parce que foppo hiɓe joƴƴini ka nder musée du Fouta ton. No woniri, no woniri. Est-ce que on faami? No woniri. Bon, donc, so ndaari wano ɗun ɗon, e senngo affaire taali. Naam. On, menen o génération hannde, Naam. ko rare yi'ata cinq personnes ou six personnes Naam. no jooɗi nokku gootun, Naam. hara no mawɗo no hakkunde maɓɓe, no rakontana ɓe. No waajoo ɓe. Oh, merci. No yewta ɓe. No yewta ɓe, no Ka onon hiɗon falti e mun ɗon seeɗa, ma hiɗo yiide siga ɗum ka woni waɗde haa jooni. Ma ko honno faamirɗon ɗum ɗon? Parce que no gasa waɗi e tawnde mon onon. Waɗi e tawnde an. Ɓay ko ton mi mawni. Voilà, est-ce que okkay needi ka ko honɗum ɗum ɗon okkata, c'est-à-dire neɗɗanke on? Ɗon en junnata yewtere buy. Needi ndin 50 on, no ɓuri ndi 10 ans ga. Hay si ko hitaande, paykun ne'a ton, e ne'aade ɗo 10 ans, ɓe wonta gootum. Tawa e hakkille ɗe waɗa mari ɗen, ɗen tawa hono majje. A yihi hono majje o, teddungal ngal o mari ngal. Naam. A yiiri siga ɗum ɗo wo, njanɗuɗo ka on ɗo njanɗi ɗon. Na ɗum a yiyata. Ɗum selli. E mawɓe, wano naamuuji ɗin ton, ha a jinday nokkeeli buy. Si wonaa a hewtu hono ton siga majji a ɗuuɗataa yiide. Hiɗen duwaa weltaade, weltanoo siga ɗin piiji ɗon. Vraiment. E hiɓe waawi needi. Hiɓe waawi seede, hiɓe waawi needi, haa yiyaa taw no ɓe teddinirta koɗo non. Haa yiyaa e aaden sabondirɓe si fotti, ma hersindirooɓe si fotti. Jooni ƴettu exemple ɓaawo ɗo. Yiyata goɗɗo no yehi ka asira e muɗum. O yaha ka ɓaawo hoggol sola paɗɗe ngo jogo ka junngo. O seppa haa hewtoya ton. Ɓaawo ɗo tiya, ko ton tiyata ɗum. Naam. Sabu teddingol esira e muɗum. Ah, oui. Naam, ƴetten en non tan. Ok, 78 116 80. Oh, assalamu aleykum. Ay, ay, ay. Haray ko toujours e yetto jama on. Kala noddooɓe ɓe potitoto ka bruit kala waɗata. Naam. Inchallah, fii no waawi faltondirde, ɓa haray ɓe faala participude émission o. Voilà. Naam, continue. Naam. Ɗum ɗum fof ko needi. Ɓe hollaama ɓaawo ɗo, ɓe holli esiraawo o teddinti ɗum. No tawa e wallugol paykun muɗum, teddingol esiraawo muɗum. Neene paykun kun ɗaɓɓanay paykun kun ka ben makko, kono an gorko on a ɗaɓɓanay fayɓe ma ɓen ka esiraaɓe ma. Ko ya hiɓe holla esiraawo ma ko ya teddi. Naam. Ko ya okkoro e hoore gundo. Ko ya ya gollana. Si tawi a gaynta ɗaɓɓu kadi ko walla ma yaha gollana esiraaɓe ma. Non, ɗum no tawa e yanganagol fayɓe muɗum. No tawa e nehugol fayɓe muɗum ɓen. Ko ɓe duwanto ma ɗon kon, ɗum hewtay, ɗum hewtay, ɗum ko fay, ɗum nafete nafa fayɓe ɓen. Naam. No jooni, nokkuure boy ɗum alaa. Alaa, notanen ɓen ɗon taw. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ah, on jaaraama goy. Ah, on jaaraama, no alaa ɗon? Jam tun, yettude Allah. No golleeji? Jam non, alhamdulillah. Ah, haray ko bisimilla, ko tooli. Anndintine men ko homɓe, ko honto wonɗon men noddirde? Ah, ko Bamutta, hoɗuɗo e Grand Ngari won ɗon, hara mi weltanoo mo, battane émission ko natton ko. Naam. Naam, haray mi weltanii ko on fota wona seeɗa. Hara mi weltanii mo moƴƴa no, grand jama no ndaara ma, ko grand jama alaa problème, alaa ɗuma quoi. Naam. Bien. Haray kadi mi weltanii ko moƴƴa, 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 moƴƴa. Awa, awa. Ono wiɗon ɓe alaa problème, kono noon he, awa. Ah, garajo moƴƴo dal, haray kadi émission o kadi, no, mbeɗa heɗtaade émission o moƴƴa no, émission no wonde important parce que, naam, sa heɗitike ma ɓeydoto moƴƴa no, wallahi. Ah, inchallah. O weltanaama. Ah, haray mi weltanii ko moƴƴa no. Ah, ko onon ɓura weltaneede, vraiment. Ok, merci beaucoup. Merci. Ah, on jaaraama. Ok, weltanike ɓe toon e Aslem, mi ɓuri tanƴinaade, hein? Benatali. Benatali, naam. No woniri. Weltanike buy wona seeɗa. Naam. Hiɗe weltani kala wonɓe en e ndaarude. Inchallah. Ɓe weltani kadi kala heɓuɓe tammuɗum e noddi ɗo participe émission on, naam, ɓeydondirɗen. Ay. Eɗe weltani ɓe fota wona seeɗa. Vraiment, kono waawata wonirde. Haray, naam, haray, naam, ɗe hetti. Toujours? Naam. E sengo ko wonde yewde ɓay ko e mema seeɗa sengo ka martabaaji. Naam. E se ndaartindi piiji heewɗi wano fewndo o saa'i ɗo, fewndo ka wonɗen yewtude ɗo nii nii. Naam. Ko innetee foire artisanal. Naam. Foire artisanal. Ɗum, naam, hiɗen anndi fayda ka men toujours, si hitaande naati, ɓe créé ɗum ka men, wano ka région Labe. Naam. Ɓe yaltina toon piiji heewɗi, naam, ɗi anndanɗaa hoore ma hara ko naamu. Naam. 78 116 82 38. Naam, assalamu aleykum. Aleykum assalam. E, awa, mais annayde ɗum ɗo ko Oustaz Boubacar, on arti kadi honno? Assalamu aleykum. Naam, aleykum salam. On jaaraama de. E, awa, on jaaraama goy. Awa, a naalaa toon? Ay, yettude Allah. Awa, no golle ɗen? Alhamdulillahi. Ko homɓe, ko honto? Anndintine men. Ko Ramatoulaye Ndiaye Benatali. Naam, e Haja Ramatoulaye, awa, bisimilla. Jam tun. Awa, haray ɗon ko men tolni on ɗo, ko bisimilla mon. Awa, meɗen ndaara ɗo émission mon o, mo foti moƴƴa non. Haray meɗen weltani on, haray ko honɗum marɗon ko ɓeytanon en ka fii neediiji fayɓe? E, ka neediiji paykoy ɗon, ɗon hara ko non woniri, ɗon koye wallindir. Naamu. Surtout non onon. Awa, gasile. On sonnaaɓe ɓen duwa tambitaade nder lowre ɗon ka, ɓay ɗon anndi ko wonde e maɓɓe ka cuuɗi. Eyi, ko noon nde woniri. Ɓay ɗon anndi men si weeti bimbi, no Alhaji Aliou en ɗo, haray ɓe yehi ɗaɓɓoygol ko ñaame kiikiiɗe honno? Awa, o yii noon, menen kadi mi wakkiloto bere ko mi waawi kon, si Allah jaɓi. Aray, miɗa weltani on moƴƴa wona seeɗa. Awa, on weltanaama onon kadi fof. Allah hokku en kutu. Amiin. Weltanaama. Naam, aray ko no wata wonirde, weltanike ɓe moƴƴa, Hajja Ramatoulaye, toon e Bentali, hein? Naam. E, ko no wata wonirde no yewtirɗen ɗo ni, naam, foire artisanal on, naam, ɓe yaltinay toon piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, naam, koko mawɓe men waɗayno, koko haanuɗen jokkude kadi. No woniri. Parce que fuɗɗoray ko innetee leppi, no woniri, wano waɗugol statue ji ɗi anndanɗaa hoore ma, ko seke ko mawɓe accananooɓe ɓaawo ɗo. No woniri. No woniri. Kamɓe e ko ɓe innata tuggorɗi ko. Piiji heewɗi a yiyay ɗon, ɗi anndanɗaa hoore ma, so a ndaari tigi an tigi image ko innetee needi, naam, surtout Fuuta. Naam. Ɗum artay e ma tawa hara déjà a heɓa ɓernde no yiltitora e piiji heewɗi ɗi accanooɗi ɓaawo ɗo. No woniri. E, wano banngal ngon senngo ɗon, naam, no woodi piiji hittuɗi, nafayɗi, waay, wallitotooɗi jamaa on. Haray no hannde caɗeele no ɗuyti. Naam. Naam, bisimilla, mi ƴette on noon. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Ok, ɓe yehi taw. Naam. Ɗen tori ɓe artugol. Haray ɗen sabbi ɓe ka ligne. Naam. Piiji buy nafayɗi no laawi en ton. Enen ngu jamaanu ɗo. Naam. Allah wata ɗum laawo jamaanu arayngu ngun. Naam. Haray no hannde ko wiyetee njandi e kala piiji e nder 50% ko wona ko wonɗen huutorde kon e golleeji baŋŋe goo, naam, ka baŋŋal leydi, naam, haray no ka men to wona moƴƴineede. Min mi maandaaki, kono mi nanii no sifee. Naam. Mi yi'i batte mum, mi hollaama batte mum kadi, ka mi jeyaa ɗon, ka janɗe moƴƴintenoo. Ka leydi henndetenoo. C'est vrai. Ndi defee, haa ndi wonta ndiyan. Ɗan ndiyan ɓutta, wonta njandi. Ndin njandi henndee, ndi moƴƴinee laɓi, ndi moƴƴinee teenirde, ndi moƴƴinee wortowal, ndi moƴƴinee jaasi, ndi moƴƴinee finkaari, ndi moƴƴinee kure. Même keri kadi. Ndi moƴƴinee keri. Ok. Ɗum ɗon fof hannde wallinanooma. Nokkeeli buy no woodi, ka men yiyaynoɗaa, annduɓe ɓen sifike. Piiji buy no moƴƴinee ka meɗen. Hari, si tawi ɗum heɓii laawol, heɓaama ganndal mum ɓuri woodunongal ngal, ko wiyetee njandi e concol, haray no en yiyanta ɗum nokku goo. Kono yimɓe ɓen welsindike. Jooni ko jananɓe woni e gollande adda ga yeeya. Vraiment. Ɓe arana leydi ndin ga ka meɗen, ɓe na'a moƴƴina ka maɓɓe, ɓe ara ɓe yiita en kadi. Tawa hara ko Jooni sinno hara e ɓen moƴƴinanooɓe keri, ettanooɓe leydi, honcina njandi, hiɓe wawnoo moƴƴinde fer à béton. Ko darnirde suudu, hara no ɗum yantaake nokku goo. No selli. Naam, a ƴettanen ɓen ɗon toon. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Ah, on jaaraama goy. Allo, assalamu aleykum. Ɓee ɗo ɓe yehi taw. Non, ɓee ɗo ɓe yehi taw. Bon, haray no hannde, no woodi janɗe buy ɗe enen en soodoytaano nokku goo. Naam. Hara kadi ɗen janɗe, hiɗe kelɗi ɓuri aray ɗen. Hiɗe hoypiri ɓuri aray ɗen. Naam. Won jeyaaɓe, wonɓe moƴƴinde ɓen kadi heɓa nafa muɗum, wonɓe soodde ɓen heɓa nafa muɗum, gollitirooɓe ɓen heɓa nafa muɗum. No selli. Hiɗe woni naturel ɓuri arayɗe ɗen. Conci wona non. Jooni ƴettee exemple ɓaawo ɗo. Ko nanete no sifoo kon, Porto tawde en comportement. Porto tawde ɗe moƴƴinde bingaaji, bingaaji. Tawde en e kore, tawde en e julle, tawde en e looɗe. Enen moƴƴinɗen loonde, haa nde ɓuuɓi e moƴƴini frigidaire, hawkuɗen looɗe ɗen. Vraiment. Ƴetten exemple ɗon. Moƴƴinɗen bingawal leɗɗe. Ɓe addi kudduuji, hannde aɗa wota bingawal leɗɗe. Nokkeeli buy a yiyata. Naam. Wona ñaamir ɗum, na rottir ɗum. Hari fof no woodi. No selli. Ɗum awa woɓɓe ne ka ligne, ƴettanen min noon. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ɓeɗo kadi ɓe Naam, occupé. Ɓeɗo kadi nandi haala e fof, ɓe ɗumanaali ɗon. Ko donc, yette ɗin ɗon bariɓe. Piiji fof no woodi, hari hawkanooma. Bon, haray jamaa on en torondiri, e hannde sa yewti ka wano ka ɗum ɗon moƴƴinteno ton, e yaaduuji ɗin haɗi ɗum ɗon fof. Hannde kala paykun janɗukun seeɗa, si tawi ko ton jibina janɗi, yalti yehi. Vraiment. Hannde wano ka ɗin piiji moƴƴintino ton, si a taway ton hannde, ko mawɓe sonnaaɓe e mawɓe duhiiɓe. Awa, woɓɓe no ka ligne. Kono wata wonirde 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Awa, on jaaraama goy. Ah, ɓeɗo kadi, ɓe ka bruit ka woni seeɗa. Naam, naam. Bon, kono ɗin ɗon piiji fof, haɗa hiɗe waawi ɗum. Naam. Donc, haray, ka ɗin moƴƴintenoo ɗon, sa hewti ɗon hannde, a taway ko winde, ko ɓuri ko nokkeeli ɓuri ko bille. E jooni noon, ko homɓe gollata? Ko jamaa on. Ko jamaa on kay. Si jamaa on noon iwii ka ɗum moƴƴintee ɗo yehi, honno gollirtee? Haray ɗum wontude saabere. Alaa, haray ɗum wontude saabere. Haray ko ɗum ɗon nawri, ɗum ɗon woni e nawrude martabaaji men ɗin ɓawre ɓawre. Ko moƴƴinay e ɓen ɗuyti, mawɓe ɓen ɓaawo ɗo ɓurnoo wakkilaade. Ɓurno wakkilaade moƴƴingol ɗin piiji. Naam. Jamaa on noon hannde kadi en e yawanaaɓe. Selli. Hiɓe wakkili, parce que ko hannde jamaa on ɓuri ɗuuɗude. A selli. No woodi piiji buy goɗɗi ɗin ko hannde ɓuri ɗuuɗude. Kono naturel on ka moƴƴinteeɗo on, hannde fii yaa yi'u doloke leppi, hara fof ko koto motta ɗum ɗuuɗa. Kara. Yiya mokoba no ɓorni doloke leppi, hara waɗay mo ni. No tekki, no firsina haa laba, hara ko goɗɗo jooɗi motti ɗum. Haa ɗum ɗon fof timmi, ɗuuɗa. Pourtant, ni ko naamuuji ɗi anndanɗaa hoore ma, naamuuji labaaɗi non. Naamuuji duwaaɗi wattaneede yili e muuɗum. Voilà. Ɗum fof no tawa e neediiji ɗin. No tawa e neediiji ɗin. Bon, jamaa on no duwa wattande yili e neediiji ɗin, e martabaaji ɗin ɓaawo ɗo. E jannguɓe fii mum ɓen no wakkili, no waajaade jamaa on fii muuɗum. Kono jamaa on buy, buy e jamaa on hakkille mum na ɗum fewti. Hannde haaju paykoy koy ko yaadu, kala ka tummbondire woni, ka tufundeeji njani, no fiɓi anniye ko to wuurata. Ko to wuurata. Si ƴetta exemple, si mi immike ɗo, mi yehii ka tufunde, ka wano Dakar walla Banjul walla Conakry. Naam. Mi hoɗii toon, mi naɓii toon ɓeynguure an nden. Ɓen anndataa ɗum ɗon. Naam. Haa woɓɓe na ka Bogor. 78 116 82 38. Naam, assalamu aleykum. Ah, ɓee ɗoo kadi yehii taw. Naam. Bon, haray ɗum ɗon, naam, jamaa on no duwa wattande yili e martabaaji ɗin. Halfinaa e martabaaji ɗin, ɓe jannaama fow, ɓe hollaama fow, hiɓe anndi. Hiɓe eti anndingol jamaa on. Vraiment. Kono ko jamaa on kadi duwa wakkilaade, mawɓe ɓen duwa waajaade fayɓe ɓen, holla ɓe ko ɗum e ni e ni jokkiranoo ɓaawo ɗo. Fayɓe ɓe waawa anndude. Yiita nafaaji ko woni e muuɗum. Vraiment. Hara en hawkaali martabeeji, hara en hawkaali martabaaji meɗen ɗin. Kono ko ɗum noon waɗi haa ko anngal ko yaltugol jamaa on e welsindagol mawɓe ɓen fii e hollugol fayɓe ɓen ko nii, ko ɗum ɗo waɗi haa e martaba on no yaarde ɓaawre. Vraiment. Haray en torike jamaa on mo bee yo watta yili e martaba muuɗum. Ɓay haray ko nafay ɗum. Ko nafata. Na lorray ɗum. No selli ken. Haray haa ɗon ko martaba. Toujours en annditinay numéro on ko 78 116 82 38. Haray comme toujours no maakirɗon non, e sengo ka martaba ɗon. Naam. A yii, c'est que ko honɗum tampini sukaaɓe ɓen? Naam. Ko woɗɗitagol mawɓe ɓen. Naam. Awa le huunde, si tawi woni ko yaa wonu lonto, naam, nden huunde ɓay haray ɗa anndi koko moƴƴi tawɗaa ka galle. Naam. A woɗɗitotaako ɓurɗo ma anndude on. No woni. A woɗɗitotaako mawɓe ma ɓen. No woni. Si ko yo marsane. No woni. Marsana kadi ɓiɓɓe ma ɓen. Naam, naam. Ok, ƴetten taw ɓee ɗo, naam. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Ah, ɓee ɗo kadi yehi taw. Naam, naam. Ko en annditinay tun kala waawo noddude, wato haɓɓito siifay ka télé direct, haray mo jooɗi ɗo, nodda kadi. Fof ke woɗɗito seeɗa. No woniri. O occupe e appel on haa o gayna, après o arta o jotto nda o siifa télé on. No woniri. Haray ko ɗum ɗon toriɗen jamaa on. No woniri. E kala kadi ka bruit woni, on tigi dirta seeɗa. Naam. E so ndaari wano ɗum ɗon, naam, pottitagol mawɓe ɓen no addude caɗeele e menen o génération. No woniri. Est-ce que on faaltike? No woniri. Ɗum no heewi ko sonji heewɓe hara ɓe anndataa ko feƴƴunoo. No woniri. 78 116 82 38. Assalamu aleykum. Ah, o yehi taw. Naam. Bon, naam. On kadi. Wano mawɓe ɓen, naam, fayɓe no duwa e ɓattaade. Ɓe nana ko ɓe waajiiɓe kon. Naam. Ɓe mara. Ɓe jaɓa ɗum, ɓe mara, ɓe huutoroya, ɓe huutora. Voilà, surtout huutorgol ngol. Hara wonaa nangol tun, an ko ɓuri hawnaade. Voilà. Ko wat kala ka yiiɗaa e ɓeynguure, hiɓe waɗi mawɗo on, hiɓe yawi mawɗo, waɗi mawɗo on fayda feetuɗo. Si ɓe wattanaali yili, ko feetuɓe tun wonta ɗon. Hara ko feetuɓe tun won ɗon. Mawɗo ko duwa ɗum teddineede. Mawɗo ko duwa ɗum janteede. Mawɗo kadi no haani waajaade ɓeynguure muuɗum. No haani senndindirde ko nafata ɓe kon e ko lorata ɓe kon, nodda, ɓanna, waajoo. No selli. Parce que jon galle, naam, e ko gila ka premier, wata won kulli ka ɓeynguure ma. No selli. Ƴettidee feere, yewtidee, lanndondiree. Mo bee ko heɓi ko musata oya fof wata yennu, wata sonku. Yo hollu ɗum ɗo hawranaali lan. Ɓe acca, hara no woodi gooto mawɗo mo ɓe accani, hara si on ɗo wi'i tun tigi tigi on ɗum, ko ɗum ɗo waɗoton, hara ko ɗum ɗon ɓe waɗata. Wona mawɗo accanaaɗo. Mawɗo accanaaɗo ka ɓeynguure. Hara ko sonketee ko haa on ɗon haala. Ko yeɗondirte ko haa on ɗon hewta. Wi'e awa heɗe baaba en. Heɗe baaba en soro ma, heɗe baaba en. Ɗum ɗon haani e ɓeynguure. Caɗeele ɗuuɗata. Hara wonaa hoore an, hoore an. Haray hiɗen tori kala ɓeynguure, haray yo heɓu on ɗon mawɗo. Fii wata ɓeynguure nden hawru e caɗeele e nder needi ndin, e nder ngurndan ɗan. Si tawi woni needi waɗaali, ngurndan moƴƴan heɓotaako. Si ngurndan moƴƴan heɓaaki, wonande men enen julɓe ɓen laakara moƴƴo heɓotaako. Haray hiɗen tori ɓeynguure, ɗen tori ɓeynguureeji ɗin, wattango yele nden toɓɓere ɗon kadi. Naam, ko noon. En toroto jama on toujours, kala, surtout génération on, parce que ko honɗum waɗi, fii mawɓe ɓen déjà feƴƴi, enen e wiyay ko fii maɓɓe on feƴƴi. Hannde ko fii o génération actuelle, génération hanndeejo on, e ko woni arde kon. Ko mareɗen ko waajondiren ɗo, ko wata mo bee jaɓu tun dow pottitagol mawɗo. Parce que a nanay goɗɗo, en nani aadaaji goo, yani goɗɗo goo no yewtuno e ko windi, e binɗi makko ɗin, ka o inni ɗon e français, quand un vieillard meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. C'est-à-dire, si mawɗo woni o feƴƴini, ɗum no waawa si ennay ko suudu wondundu e defte martaba sumi. Parce que ko anndi kon, o yaadi e mum. Si tawi noon woni o acciraali woɓɓe ɗum ɗon ɓaawo, haray muli. Haray muli. Est-ce que haray mulaali? Ɗum noon duwaaka mulde. Merci. Jooni noon. Ɗum duwaaka mulde e ɓeynguure. Exactement. Jooni noon, no woodi hara ɓadotooɓe. Ɓeyditane ko ɓen on mawɗo jogii kon. Ma mawɗo on tigi ɓeyditana mo. Parce que no woodi mawɓe, ɓe annduɗaa hoore ma ɗin laawi ɗon, ɓe windi, wonaa yewtere tun. Haray ɓe windi, walli fii fof, defte mum wallini. Hara si tawi woni iwi e ko maɓɓe kon, haɗata ara ƴetta ɗum. Wawi honno huutora, annda. Fii an kadi, merci, ya waaw marde ɗum ɗon, marana iwtiraaɓe ɓaawo ma ɓen. Fii wata mulu. Ɓen kadi marana iwtiraaɓe ɓaawo muɗum ɓen. Si tawi woni kono arda yaara. Merci. Ɗum ɗon mulata haray. Ko fii wata mulu. Voilà. Si ɓay haray tawi koko nafata. Nafay famille on, cuutay. Vraiment. Nafooreeji buy yalta e nder muɗum. Kono noon ko si tawi woni ka aranum moƴƴi. Ko si ɗon moƴƴi, naam. Si tawi ka aranum moƴƴaali, haray waawataa, haray waawataa juutude. Juutoyta. Waawataa njanɗude rima haa goɗɗum kadi aawe rima kadi. Vraiment. Haray ko wattango yele ɗum ɗon. Naam. Toujours en anndinay ko innetee kon fayda, neeɓataa hewta ka waynondirten, kono eɗen mari ɗo wano 5 minutes rek. 78 116 82 38. E senngo ɗon toujours, ɓay ko affaire needi wonɗo yewtude e jikku mum. Ɗum ɗon fof hiɗen anndi no yowitii e ka naamuuji. Ɗum ɗon fof en memira cenɗe ɗen fof fii yo englobe, parce que yewta huunde e ɓaawo ɗuma. Jooni noon e nder ɗum ɗon, e nder ko innetee naamu kon, no woodi ɗi anndanɗaa hoore ma hara ko innetee geste. Hara yewtere mboɓo. Tawa ɗum ɗon kadi ko anndanɗaa hoore ma ko duwa hikkineede yeeso, parce que no woodi e woɓɓe e men, si a jooɗodii e mawɓe, no woodi façon no ɓe yewtirta ma, tawa haray ɓe anndi ɓe yii ella e ma, kono mais ɓe waawataa ma fewtude ɗon ɓe haalna ma. Tawa hara ko ɓe yewtirane façon goo. Fii no faamira hakkille ma ɗen. Merci. Mi anndaa si ɗo yiya ɓen kadi ma si rewi hoore mum, parce que no woodi. E anndi ɓe wiyay, jolfuɓe men no mari haala, ɓen nawo paabi wak nako, moggana paabi xamon nako. E honno ɓe innata ɗum? Mawɗo on haalno ɗum ɓuri moƴƴude, mawɗo on no anndunoo ɗum. O anndi o haalaali, nafaali. O anndi o haali ɓe salike. O waɗi ko haani waɗde kon. Si a haala muumaaka, si a tawi on tigi lorroyto, wota suuɗu mo. Haala mo haa laaɓa. No woodi no woɓɓe ɓen kadi hulay haalangol goɗɗo ko woni e makko, haa addana mo haala wi ngi o yiɗaa. Ɗum kadi façon on kadi no ton. Kono si a yi'ii kala ko lorata goɗɗo, wota an mo haalante. C'est vrai. Kala ko lorata goɗɗo, a tawi pellet, si a haalanii mo, si a tanƴinii, o heɓay laawol ka o rewa, o daɗa, haalan mo. Wota maru. Haray ko haalugol ngol ɓuri moƴƴude e marugol ngol. E di marugol ngol. Naam. Parce que ɗum ɗon fof no waawi, eɗen waawi ka yiyen siga ɗin piiji fof, ɓen na, ay si mi haaluno, Si mi haalno, no gasa woodayno ko waɗɗaa lan ma ko déjà yawoɗaa lan ma yennaa lan. Jooni noon tuma yiyanɗaa hoore ma wo, an tigi a waajitoray ɗon. Taa noon hara ko bonta ko boni. Voilà, haray ko haalugol ngol, haɗugol ngol ɓuri. So a yii goɗɗo no henndo paykun mum piya, ko fii wata o wattu. O haalanii mo, o nanaali, o piya mo fii wata o wattu. C'est vrai. O accaali ɗon tun. Ko non wayi. Sa accii ɗon tun, ella waɗay. Wonaa ya accu. Haray a waɗii ko duwaɗaa waɗde kon. Haray ɗum ɗon kam tawa. No selli. Parce que sa ndaari hay ko ɓe inta coupeur de route. Awa. Yani ɓe otooje voyage ay ɓen ni, a yiyay bandiiji sakkotooɓe. No woniri. Ɓe heɓa c'est satteende e mum moƴƴa. No woniri. Parce que ɓen fof, ɓe wonɓe waɗde ngal bandiyaagal ɗon, ko e familleji ɓe yalti. Hein? No woniri. Ko e familleji ɓe yalti. Ɓe neyaaka. Walla needi ndi ɓe jogii ndin, c'est-à-dire gooto annduɗo hoore mum, yiɗanaa ɗum ɓiɗɗo mum, yiɗanaa hoore mum, yiɗanaa musiɗɗo mum, yiɗanaa jamaa on. No woniri. Sa yehi hannde, hay ɓe fella e goɗɗo face à face, ma ɓe ara ɓe jatta ko jogiɗaa fof, ɓe anndaa honno heɓirɗaa, no yanngorɗaa heɓirɗaa ɗum ɗon. C'est que ko fondation mum ɓe woni ɓe heɓaali. No woniri. On faami, ma ko ɓe salino. No woniri. Parce que piiji no toon woɓɓe ɓen, a etantoo ɓe, fii no marsirana ɓe, kamɓe hara naa ɗum noon ɓe sutii, kamɓe ko haqqille maɓɓe ɗen ɓe yaarata. No woniri. Ko ɗum heɓata woɓɓe haa wonta bandi, ne'a hoore mum wonta bandi, tawa jooni han kadi yurmeende alaa. Haray ella waɗi. Surtout yette bariiɓe gon toon, en alaa haalde ɓen ɗon, ko ɗum wonnoo golle maɓɓe. Haray ella waɗi. Min naɓay ɓe tooɗe. Haray ella waɗi, haray ko duwa ɗum wattani diile muɗum, haray ko fota wona seeɗa. Kono wata woni ɗo. Mi anndaa si no woodi ko yewtuɗen ɗo kon, si no woodi ko jumlon ɗo seeɗa, ɗo haray, hewti ka waynondirten ɗo. Haray ko weltanagol jamaa on fof, ndaaruɓe e nodduɓe ɗo téléphone, surtout wano Hajja Ramatullahi Ndiaye, no weltani e moƴƴa, ko adde mokobaajo, wawɗo dankade paykoy. Haray mo tori Allah, yo Allah newnu e sonnaaɓe ɓen fof ɓe waawa dankade fayɓe ɓen e ka cuuɗi. Haray ɗe weltani directeur télévision on. Naam. E tori Allah la nawru ɓe yeeso. Surtout se waawi hettude ano Hajja Ramatullahi en ɗo ɗen, ka plateau ɗo. Naam, ɗum kadi haray inchallahu, si Allah hoddiri, haray ñande goo ɓe waawa seenaade ɗo tawde ɗen émission on, inchallahu. Merci. Ɓe ara ɓe tawde, ɓe wooda ko ɓe ɓanginani jama on, kamɓe suddiiɓe ɓen, ko honno ɓe woni yi'irde hakkundeeji maɓɓe, affaire neediiji ɗi, jikkuuji ɗi. Ko honno ɓe woni ne'irde ɓiɓɓe ɓen kadi ka nder cuuɗi. Parce que piiji ɗin fof fayda ko kamɓe. Koko jingetee. Merci. Gooto tun gaynata. Gooto tun gaynata. Eɗen suwete Hajja Ramatullahi haa ko waywata wano maɓɓe, way wano maɓɓe fof. Naam, nodduɓe ɗo ɓen fof. Inchallah. Nodduɓe ɗo ɓen fof, ɗe weltanii ɓe. Vraiment, o weltanaama. E weltanike jama on fof. En général, si Allah on newni jaɓi, en yontere hannde kadi, comme no woowiri noon, en annditinay tun jama on, émission on, kala ka o tigi waawi wonirde, si o henndaaki mo ka télévision, mo waawi naatude ka Play Store makko, o connecte, o uddita Play Store on, o winnda ɗon Giɗo Jama Production, ou Giɗo Jama Média. O waɗi Giɗo Jama Média, application affichoto ɗon, o télécharge mo, installa mo haa moƴƴa, o ndaara e télé on kala ka o woniri en direct, kala ko woni feƴƴude, haray mo suti, hara na goɗɗo humpiti mo ko woni e feƴƴude kon. Vraiment, hiɗe weltani jama on fof, e weltanike ɗo musidɓe men ɓe Yemberen haa ko Angola, e Grand Elage, e toon e Angola, oncle amen Aliou toon e Congo, kamɓe fof ɓe addi ga hawa maɓɓe wondema haray ɓe suivude émission on à travers application e jama on fof, nokku kala ka ɓe hikkori, Wokam, Aslem, Parcelles, surtout Thiaroye, Maître Ibrahima Sori en, ɓe fof ɓe weltanaama. E ɓe toon journaliste national, journaliste international Saydou, jooɗoriɗo kon on Côte d'Ivoire, ɓen kadi haray ɓe weltanaama, parce que ɓen kadi hiɓe tambiti siga ɗi programme ji moƴƴa ko wona seeɗa. Haray ko ɗo wonɗe waynondirde, e mi weltanike on onon kadi, e weltanike technicien ji men on, haray en e alarba aroowo kadi, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.